Windere. Gila samedi, le 12 juin 2021, tournée économique de Ngandouda, son excellence, président de la République, M. Macky Sall, fuɗɗi gila Ndar ha Matam. Wonko teska ko heewi ko fati e nafoje e ɗeɗon tournée. Uddidde ko wayno hôpitaluji walla won centre uji e fawde kaaƴe liggiyaji goɗɗi mawɗi ene jogori fuɗɗade e diwanuji ɗi. Kono kadi teskama hen hurmbidde e laabi kesi maɗoɗi mbemnu yaha garta kono won goɗɗum ko teska hen forta welde o mo ganduɗa kañum woni hoorejo leydi Sénégal tekke boɗeje e luukali e won hen ni e ɓiɓɓe leydi ndi e fewndirde ha ƴiƴemeje ene ndufa soko tawi ɗum woni bojji camcam gonɗi goltotoɗi e guite président de la république guila ɗo fuɗɗi ha o yetti wuuro ene wiye padalal ɓe pompi gonɗi ɗi nde tawno ɓe keblanima garal président Macky Sall ko adi ndeɗo yontere wuro ngo fittede ha laaɓa kala ko woni poto waɗa peinture drapeau Sénégal kono lanaka hoyni ko ñalawma hande ne président de la république naati wuro Siré Diye ko bawɗi e buubaji e sabareji e kala mo jiiɗa e yeeso mum hollidde Macky Sall ko garɗa e ngoɗo wuro ko a waɗi ko poɗɗa wadde e kono minen weltare nde min jogui hen ene woodi ɗo fuɗɗi ala ɗo haaɗi haade son excellence ɓamde konngol o mo ganduɗa ko kañum tigui woni maire mo Horkadiéré nde tawno padal jeeya koye commune makko on woni la solution département de Kanel. Daouda Moussa Dia, premier questeur à l'Assemblée nationale, Bami Kongol. Excellence, nous saluons min bismimam. Min jarnimama e kala ko garanta Fouta. Min jarnimama ko garanta département de Kanel. Joni ko ɗo pawɗa première pierre lawol tanema en gol ganduɗa ɗum ɗo ila indépendance yimɓe tanema en koɓe ene cahli ɗum ene namno ɗum hande on oɗon goɗol hande woni gonga amin gandi waye duuɓi ɗiɗi so Allah jaɓi ko min tan jeeri e waalo ko haɗen fof ko gara ko godoron ɓoyo to ganduɗa kon taw ɗum noon kene ma caggal nde questeur à l'Assemblée nationale ɓammi konngol holli welemma e weltare e jettoru tengtugu ummade e population faade e hoorejo leydi Sénégal woni président Macky Sall o rokki konngol ko o mo ganduɗa kañum woni Sérif Fall jeeya ko ɗon e padalal wuro Siré Diye tengtini welemma mawɗo mo ganduɗa hande ko ɗum tigui diwan o dañi. Assalamu aleykum bandiraɓe padalal laaɓe assalamu aleykum bandiraɓe padalal laaɓe onon fof on ɗo hima e jabbuɗal son excellence monsieur Macky Sall président de la République du Sénégal weltare hande mawni minen min mbawa fof haalde hen ko heewi par ce que min ɗo kaga haala min mbawa haalde min mbawi haaltan haɗo président de la République yo Allah junno golle ma moƴƴine bottane ma an andi ko yiɗaɗa hoore ma yo Allah hokki a taddinirum teddugal kono hen ha wawi haalde min jarnimama min jarnima ɓe garduɗaɓe foof min jarnima ko farma mom min jarnima Abdoulaye Daouda Dia min jarnima no fewi ganda noon minen min paranɗo hene taɗo farba bakkelo ono lycée honorable farba ngom aɗum parnimo ɗo puccu makko aɗum paranɗoyno komin gowno wadde nde kappuɗandimako ma nde wo rewɓema en jaggi jaale mumen en keedi caggal man ɓe ganduɗa ɗo hay palol ɓe jaggi après ɓe daari e bala ma hande ɗeɗe ari ɗo jeymanni ɗo kumin nen ɗo enen mbiɗa fof no waɗite eyyi ɗum ɗon ballannaɓe on jarama Allah jarama on jarama an fa men ɗinoɗa en an fala ala ɗum mbawi ma waɗɗoen an fala hunde fof ganduɗa waɗi waɗi kanelaɗo mo waɗi nde Sérif Fall liɓi konngol ko nden président de la république Macky Sall ɗeɗɗingol e on saaha kankone o addi tiguirigui welemma e weltare gueɗe ɗe o waɗi ɗe o holliti nafoore tiguirigui labtude e wonde e ɗeɗo gueɗe ɗe ganduɗa mbaɗama e oɗo tourné kono kadi o sembini tiguirigui koddigal hakkude men e ɓiɓɓe leydi e Mauritanie. joni noon bandiraɓe fadalal komin mo orga jeehe woɓe kene dow jamoɗen président de la république
assalamu alaikum bandiraɓe padalal rew padalal worɓe assalamu alaikum bandiraɓe commune mo Hortidere oɗo salmina monsieur le maire de la commune de Hortidere Amadou Boucar Dia oɗo salmina maire commune mo Hortidere le ministre Karim Sall oɗo salmina ɗo e Fadilal Chérif Fall o haali inde mon oɗo salmina minen bonam gaɗum Mam Fall oɗo salmina ɗum wuro Mamadou Bocar Ba e almami mon Yaya Bassirou Ba traité bi dama ko sooraan lu bëri Ndiaye Daha Sall responsable diaspora bandiraɓe oɗo jogi mbelamma mawɗo awɗoni ɗo hande Fadilal nande on sali dande maayo oɗo hande ɓooyi wonde caɗele on tawi garmi fuddade hande caggal nde pomoji ɗi mbaɗa beele waalo ngo ne wela arde ngam noon golle mawɗe puɗɗaɗo beele gese ɗe ndemaka awo ngo fof nene waya oɗa andi ne kala ko mbaɗen ɗon oɗon jari ko ɗum noon Allah jarama on jarama e darde nde mobilisation o on Fall Allah jarama e darde ma ɗo kadi ɗo gonmi ɗo e Fadilal aɗa salmini ko wiyete Harouna Moussa Dia e darde makko seeɗa ɓe salam o welti e golle mon woni fof Allah jarama on jarama joni noon ɗo Fadilal wonko jinmi haalde seeɗa e konngol français sabu hakkunde men e rewo oɗo salmina bandiraɓe men rewo arɓe ɓe Mamadou Ba ngari ba ndeni ɗo délégation mawɗo donc Abdou Mamadou wala kala Abdou Mamadou Sambodi Ba eɓen ɗo waddi bandiraɓe padalal naɓe mbaɗini on ko memoto ko yiyoto ko tubakoɓe kewi wiide quelque chose palpable et visible min dokkat moon aadi lawol gongol e wuuro wongo